musidɓe tedduɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV fedde heblo sukaɓe Afrique musidɓe tedduɓe e dendagal laylete yendo ɓe dendagal to daɗe ɓe nannete on calminama sikki ala enen kala en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina e nde ɗo manditare tawi ko manditare jaam eɗen goni hannde e alarba nogas e jeenayyi lewru avril hitande ujunnaji 2026 ñalawma hannde o noon waɗi duuɓi 11 ko jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ene duusa on e nder oɗo saaha jayde mon ne duusa on gila to banggue kabaruji mon taw ko kabaruji e ɗemgal pular laaɓɗi laaɓtuɗi ciggaɗi to ɓuuri laabde tawi kadi sotoji ɗi ne jettoyo ha e nokkuji ɓurɗi woɗɗude e nder windere tawi kadi koye ɗemgal men laaɓtugal ɗemgal men dimal pular dowlugal ɗo dollar duuɓi 11 ko jayde mon kala ñalawma e nder ñalɗi jeeɗiɗi yontere nde e kala ñalawma jayde mon ne suɓini on yewtere nde innirɗen buuɗal yurmede duuɓi 11 ko jayde mon kala kikiɗe ene adda noon jewte ko fate jolgo miijoji ɓe hen mbiya toɓɓere ganuma duuɓi 11 e kala saaha ko jayde mon ne adda noon ko wiyete cotorgal rendo duuɓi 11 ko jayde nde ne duusa en ko jayde nde ne findin en ko jayde nde ne tintin en duuɓi 11 kala nde ɓe pini ɓe jiiɗi ko yon pin yon tin kadi yon tin ko tina fof ɗum noon enen fof en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina e nde ɗo manditare tawi ko manditare jaam jayde mon noon eɗen gandi jayre nde fuɗɗiri kilata banggue kabaruji ko mintaji jeeɗiɗi ha mintaji 10 e karalleje kese garoje noon e hattani ene ɓeydo ha ñalawma hannde o saaha eɗen gandi kabaruji men ne jaaha saaha ha mintaji 50 saaha ha mintaji 49 pawɗi fof noon ko yettere Allah e technologie kesso garɗo e karalleje kesse garɗe jayde mon noon kala nde fini subaka yiiɗi ko ɓeydude hattani mum yiiɗi ko ɓeydude woɗɗoyde yiiɗi ko ɓeydude wawde loggidde kabaruji e wawde siggude kabaruji ɓurɗe laabdi e ɓurɗe laabtude gam habarude on manditare duuɓi 11 noon jayde mon ne waɗi erago faade dendagal julɓe en mbiyani tan fulɓe en mbiyani tan haalpulareɓe saabu jayde nde wona jayde haalpular en tan ala saabu ɗemde kewɗe leƴƴi kewɗi nanoɓe ɗemgal pular ene keɗo jayde nde ene kutoro jayde nde deke jayde nde ko nde international ɗum noon eɗen mbaɗi erago faade dendagal julɓe ko ardi fof ko ñaagui on duwaw nde Allah aynata Allah reena dendagal jaydiyankoɓe aroɓe kala saaha e dendagal yewtiyankoɓe en jewtone kala saaha nde Allah aynataɓe Allah reenaɓe ɓen ñaagui on kadi duwaw ndi wonta noon dendagal jaydiyankoɓe dendagal correspondance uji men ɓe keɗoɗon e kala saaha wonnoɓe jayde nde e oɗo saaha yaltuɓe aduna ko wayno musidɗo men Siraji Diallo eɗen gandi ko dusannoɗo e jayde nde ko wayno musidɗo men Amadou Isaga Kebe to Casamance e ko ɓooyani ko jaltugol aduna musidɗo men Kodde Nene Abouba ɓeɗo fof ko correspondance uji men ko dusannoɓe jayde nde ñaaguide wontoɗonɓe wurɓe ɓene ɗe wontoɗon ɗumen nde Allah aynata Allah reena Allah jurna balɗe maɓɓe moƴƴina battani allahuma amin jayde nden noon gam yidde ɓeydude hattani mum e mbawko mum ene waɗi erago faade dendagal keɗotoɗo jayde nde e keɗotoɗo jewte ɗe welto hen to mbawɗa wonde ene mbawɗa wonirde kala jayde nden ɗaɓɓi ballal ɓe ɗaɓɓani ballal noon ko fati ration ngaji galle mabɓe ɓe ɗaɓɓani ballal ko fati koltu mabɓe ɓe ɗaɓɓani ballal ko fati gandanɗa mawo safruji mabɓe
ala ko ballal tan no keɓirɗen kaɓirɗe taw kaɓirɗe kese kaɓirɗe moƴƴe jaaduɗe e jamanu kila ko wayno gandanɗa hoore maɗa dictaphone uji kila ko wayno téléphone aji moƴƴi kila ko wayno ordinateur uji gila ko wayno wifi ji taw ko jawɗi bawɗi hebde réseau moƴƴo ko ɗum woni ko jayni nde gila dañji ko fate studio muɗum nokku mum ñiɓirde mum ko ɗum woni ko jayni nde waɗi erago faade dendagal kala keɗotoɗo jayni gila e kabaruji ha e jewte ene naftoro ene welto hen jayde nde ne ɗaɓɓirma ballal to gonɗa ene goñirɗa fof mbuɗu noon famɗani million heewani wonande noon hutortoɓe ko wayno Wave walla Orange Money kala jiɗɗo addude hen ballal mum jokkodirta koye oɗo numéro onon mbatta ko 00 221 on paami ko éducatif leydi Sénégal mbaɗa 78 538 34 18 kawrata koye Sar Abdoulaye Sarr so tawi ko tawateɓe leydi Mauritanie walla yiɗɓe hutortoɓe ko wayno Bankili walla ko wayno Masrivi ha e Seddad jokkodirta koye Ali Abouba tawateɗo to Nakcol lamorgo Ngendi Mauritanie numéro mum mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 27 10 94 57 so tawi Allah hoddiri audio o ma yaade natal tawi ko natal gandanɗa hoore maɗa logo jayne mon jayne weltare ɓiɓɓe fulɓe anno diine maɗa woni tengade enen foof noon en gandi ko tengade firti ko kala gandanɗa hoore ma ko dariɗo e nangue enen noon enen kewide yo yimɓe gandu kala jooɗiɗo e ɓuɓol darniɗuɓe nangue sagataɓe dariɓe e nangue sagataɓe saliɓe ɗanade siggotoɓe kabaruji laaɓɗi labtuɗi ɓullontoɓe jewte nafoje pindinoje ko kañum dari gam yidde wallude gam yidde ɗoftude windere nde e gam yidde dusde gandanɗa homo dendagal windere nde e dendagal nanoɓe ɗemgal Pulaar no didorino ɗum noon ballal ne ɗaɓɓa mbiɗen mbuɗu famɗani million heewani noon eɗe ñaagui bandiraɓe gam yidde mawninde nde ɗo manditare wattore duuɓi 11 ko jayne mon ne duusa on gila mbiɗen to banggue kabaruji ha to banggue buuɗe yurmede ha to banggue coccoɗo rendo ha to banggue gandam jorgo miijoji e jewte goɗɗe poppa taw ko naftoje duusoje windere nde en mbi noon alhamdulillah rabbil alamina ko musidɗo mon sehli mon Haali Abouba eɗen goni hande e alarba 29 lewru avril hitande ujunnaje 2026 en mbi manditare jaam manditare kisal manditare ɓamtare manditare ɓuural manditare cellal e kawral yo jaam Allah ñallaɗen yo jaam Allah hiranen yo jaam Allah walaɗen koni mbajjiri fecciri windere